Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Dendagal hettotoɓe jewte men, jewte gandal kuuleɓe astronome, yo jamme kisal Allah wone mon. En ngari jokkude jewte men no gownoɗen wadde caggal jewte kamɗoɗen wadde ko fatuno e juuteki ñalɗi e kitali e dow tagopeje ɗen tagopeje yuɓɓonage biyeteɗe demgal pular tawi koye France ene wiye systéme solaire. Hande o eɗen puɗɗo artude e wotere e kanji kala hayso tawi ne andottako kono e kala tago feere ma wod ko jubbuɗen hen e holi kañum e holi sifa mum e honno tardoto nangue. Ko adi eɗen jalta e yuɓɓonage ƴewen sifade ɗen tagopeje, ko adi kadi eɗen jaaha e nokkuji goɗɗi e duuɗe goɗɗe galkasuji goɗɗi woni dunɗi tagopeje. Tawi yuɓɓinanta on ko musidɗo mon e miñi mon almudo mon Demba Ba ngari Cañaf gonɗo e leydi France e nokkone wiye Les Mureaux. Joni o puɗɗortoɗen ko tago feere men ngaawe woni ne hewɓe gandiri leydi, ƴewde hol jaaweki leydi e dow faro woni faro ko koɗɗen ngo voie lactée walla mbiyen fedande malaɗo. no won hen pamirte so tawi en mbi fedande malaɗo jofiɗen ko galaxie men mo koɗɗen biyeteɗo voie lactée e demgal France. ƴewde holi jaaweki tago feere leydi e nder o faru tawori en kaali tago feere nde ene yirlo jiiɓaki ɗo gotel ina taaro e hoore mum ina tarto nangue. somi wiyama aɗa ɓosa e ñande kala million ngaji 3 kilométre mbiyata ko wona gonga, ko gonga tigi. Ngal namdal ene wawi jagde en waɗi noon koɗo e goto men kala woni ɗo tinata ni leydi ina yaha ɗumne ko doole ndi dogorata. wayi kono tan jolle oto jahowo so omo ƴeewa sawnduji ɗi o sikkata ko leɗɗe e kuɓeje e kuuje ɗe oto wirtotoɗe ko kañum en dogata no doole mum poɗɗon. so a yiyata bowol oto o ina gasa cikka oto o dogani. waddi noon ko hunde fof koko yowiti e goɗɗum ɗum. so a wi hunde ina doga ƴewdiɗa ɗum koye goɗɗum ko ɗum waɗi. so a ƴeewi ƴewji lewru e nangue ma andu leydi ina yaha ina doga ko gonga noon cikka tan ko nangue gue tan yahata kono ko jomre hay leydi ndi ina doga ina sirto no doole mum poɗɗo. siftor hakkude jollo e oto dogowo e leɗɗe cawniɗe ina gasa waya e makko kono leɗɗe ɗe dogata ni tawa ala lekki ko ñiɓi dogani kono ɗo cahaɗo gonɗa e oto ɗo
so oto sene wirto casɗe e leɗɗe jiya ɗe pay caggal cikka kanje dogata ala kanje ɗe ko ɗe ñiɓiɗe ko an oto jollo oto wona dogta so a ƴeewi hakkunde lewru e leydi hakkunde leydi e lewru ko noon ina hawra ko leydi tarotornaange leydi ko tago feere lewru ina taro leydi lewru ko yowetiino leydi so leydi taarima naange ha artiɗo tolnino e mum wona hitade de lebbi 12 leydi ina yirlo hoore mum kadi no herndelle yirlorto ni ha joni ko e sifade hol jaawendi leydi woni ngaawe e nder faru mo gonde no woni fedande malaɗo senkali e pular voie lactée e demgal français goɗɗum kadi tagal ko kalduɗen hen anduɓe ene kawri guele kitali 1960 eɗan ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom wonde duuɗe leydi ɗe e geejuji ɗi ko lara ceertuɗe dilloje ɓattodiroje goɗɗodiroje fawtodiroje gogodiroje duuɓi temedde million ŋaji joni yeru ɗe meeɗino wonde tamande wotere tagal ɗum ɗe goni e sertude haɗe jetti ɗo ɗe goni hande ɗo woni so tawi en ƴewtidima pecce duuɗe no goniri ni e maaje ɗe en ji pecce Afrique no feccori ni e Europe e Asie e Australia e ko nandi hen ɗum fof koko renduno woni tamande wotere woni duunde wotere fodde duuɓi temedde million ŋaji ɗe lara leydi eɗe dirta aɗa ceerta haɗe ngari ɗo ɗum woni hande ɗo ko ɗe lara leydi mbiyete plaque tectonique e ɗemgal France woni ɗo mbiɗen joni ni duuɗe ɗe lara leydi ɗe aɗe dilla aɗe ɓosa aɗe ɓattodira gogodiroje fawtodiroje gogodiroje duuɓi temedde million ŋaji haɗe jettiɗo ɗe goni hande ɗo ko ɗum saabi plaque tectonique no ɗe gogodirta ni hen sahaji saabo dille leydi oɗen wiye leydi yerɓi waɗa capanɗe temedde yimɓe maaya e wonen nokkuji soɗon ciftara ɗum waɗi e duuɓi jawtidi ko ɓoyani ko to Turki to Maroc ha ɗo men ɗo waɗɗani en ɗon kadi ha to e leyɗele goɗɗe kono gasani de hol jaawiki leydi e nder jirigal men ngal galaxy men fedande malaɗo e pular senkali voie lactée e demgal français en heddi hol dille leydi e nder faro men hol dille leydi e nder faro men so Allah jabi ma en eto jabtade ɗe namde kala leydi ina yirlo kadi no baɗowo yiilo bangu ni no ɓortere mottowo yirlorto kerlar ni ko ɗum addi deggodiral jamma e ñalawma so en ƴeewi moni leydi tolno leydi France jaawidi yirlo ngo ko hedde ujunere e temedere kilométre e kala waktu tolno gulle to rewo worgo jaawidi yirlo ngo ko hedde 3 kilométre e kala waktu kono tolno ngurol peccol yeru tolde Côte d'Ivoire jaawidi yirlo ngo ko hedde ujunere temedde 6 kilométre e kala waktu kono
wona ɗum tan woni dille leydi, kala ko woni dow leydi ina ɓosa so ƴeewdaama e wuddu leydi. Yeru duunde Afrique nde ina ɓosa hitaande kala centimétre uji 2. woni ko kalɗen ɗo jooni ko plaque tectonique o aɗi ceerta aɗi ɓosa. sen ƴeewi duunde Afrique nde ina ɓosa e hitaande kala centimétre uji 2. fewde worgo leydi France ina ɓosa hitaande kala hedde centimétre gooto. fewde funnaange faɗo Pacifique ina ɓosa hitaande kala hedde centimétre uji 10 fewde funnaange rewo. ɗe dille noon saabi ɗumen ko dille paɗe leydi ɗe. eɗen jokka ha joni yewtere men hol njaawendi leydi e nder faru. woni no kalduɗen joni faru mo koɗɗen no voie lactée e ɗemgal français mbiyen fedande malaɗo. seɗen tesko so tawi asaman o laaɓi no keɗen wiide bojele aynoyi e saha dimminare ni walla e kala waktu bawɗo wonde eɗen coyno ninol purol e asaman ene ñikala koode ko seeɗa e bangi mo galaxie mo kalɗen joni woni voie lactée fedande malaɗo woni mo koɗɗen koyo o enen systéme solaire ko ɗo woni e nder oɗo galaxie biyeteɗo voie lactée. joni o ƴeewen njaawendi leydi e nder oɗo faru. ɗo dille ɗe ɓurata yawde no feewi hono no gandirɗen ni fof. tago feere e mende ina taro nange e mudda balle 365 e waktuji 6 365 jours et 6 heures. njuutedi bolol ngol ko hedde 940 millions kilométre 940 kilométre. kisɗen ganda ko dogata e kilométre uji e nder waktu kayri leydi ndi. ɗum noon goto men kala e wondude e leydi ndi ina sirto hakke 170 kilométre e waktu kala. mbiɗen waktu fof goto men fof e wondude e leydi ndi ina sirto 107 000 kilométre à l'heure 170 kilométre e kala waktu. woni hedde 29 piccal 176 e kala leƴƴande kala 19 piccal 176 e kala majande kala ha ɓeydo famnade. ɗum firti ko ñalawma kala mo Allah tagi goto e men kala ina ɓosa e nder faro he fodde million ngaji 2 piccal 6 kilométre. bolol ngol ɗiɓi murlol kono wona murlol ko ngol ombol ellipse. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hayso tawi en jofnani en jowat ɗo kadi kala yiɗɓe rewidade jewte ɗe no ɓuuri yajirde ene mbawi wadde abonné to lowre men YouTube ha toon kadi to TikTok ɓe mbaɗa activé cloche e kala yewtere waɗande yollande gam ɓe mbawa tinde. noon yewtere nde jubba koye nokku men site pulaar.org e vindande Bocar Amadou Ba.